Yo Allah yawtan en, yaafano en ardiiɓe men e ardiiɓe julɓe. Tawanooɓe hikka, ɓe tawanoo ka rowani fof, yo Allah yawtan en, yaafano ɓe, yaafano en. Fewna en, enen kadi fewnana en boobooɓe e boobooɓe julɓe, yawɓe e jooɗiiɓe. Firtana en arsike haɓɓakata. Minen kadi julde nden tawi min e jam, alhamdulillah, min yetti Allah buy, min hamdinike. Jamaa o hannde no tampi, maakiti on no satti. Maakiti on no satti moƴƴa non. Naa nokku ngootum ɗum ko fof non. Ko anna on fof no hawi. Kamɓe hoore ɓe duwa en wallitaade. Ka a wayre hannde ɗum ɗo janngo ko ni tawa janngo faɓɓi janngo hara naane on ɗon yeereede. Donc anngal hoygol ngol ko ɗum waɗi si ɗum ɗon fof satti. Si naa ɗum alaa satti. Defana men ɗo paykoy ko indi ko riz gras ɓe faala miɗen defana ɓe ɗo. Siyama. Min fof meɗen selli, meɗen sellira yawɓe e jooɗiiɓe. En weltani Allah kadi buy ko tawni men hikka kon kadi. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi silminake denndaangal yimɓe winndere fof, laatiiɓe juulɓe, juulɓe julde mawnde. Allah hollu en tokkoral ñalaande, njuulen mo wuuri, njuulen kewɗe. Allah hollu en ngaru e ngartu. Salminaama on fof, on ngelanaama jam e moƴƴere. Ba mu ka bari mu yanke. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yo Allah en juuli jam, on pammi hommi on sosai, mi yelanake on khairu. Yo Allah yaawen mawɗo mi somataake. Darna caméra. Darna caméra o sawani. Ya dingo kam. Hey, hey. Ami hosa ɗo wurtoto. Ya video. Hay sinno a yahaani, fiɓ anniya e ɓernde ma, njaafoɗaa denndaangal kala neɗɗo mo njoganiɗaa haqqe. Fiɓa anniya e ɓernde ma, a yarliima ɗum, a yaafiima ɗum. So gooto waɗii noon tan, so yimɓe njellondiri, njaafondiri, taw ko goonga e mumen, goonga laaɓɗo, aduna o jam tan wonata heen, jam duumotoo heen. Kala ɗo yimɓe ngoni, ma ngone jam, nguura e jam. Allah kadi tellina yurmeende mum, tellina barke e yimɓe ɓe. Ko ɗum waɗi noon, ñalawmaaji baaɗi nii so ngarii, ko ardii fof caggal nde yimɓe njellondiri, njaafondiri, ko yo mballondir. Lemu ngannde, kala sunna li hurri muslimin, ina sunnina wonande on juulɗo, bi maana juulɗo, dimo, qadir, baawɗo. Eɗen mbiya tan oɗo ñalawma hannde ko ñalawma tedduɗo, kadi ko ñalawma jurmondiral, ko ñalawma jaafondiral. Kadi ko watte ɗo ko e sunnaaji. Nde tawnoo gardiiɗo en o rokki en ko laawol, e koye maggol ndewɗen, koye laawol he ndewɗen. Eɗen ñaagii Allah kadi, e kala nde rewnooɓe e laabi he, Allah jaɓani ɗumen, yo Allah enen jaɓan en. Hannde ko ñalawma wertaare, ko ñalawma jaafondiral. No khutba o wi ni, o wi wonaa ñaantaade nde tan, wonaa alaa haydara. Ko kulol Allah ngol ardi. Ron e julde he. Machallah, julde nde ko julde welnde, kadi waɗi retrouvailles no feewi. En njii giƴiraaɓe ɓe mbayruɗen yiide, en njii kadi mawniraaɓe ɓe mbayruɗen yiide e jinnaaɓe. Woni weltaare nde ni ko arde njiya jinnaaɓe ma kadi kesɗitinaa duwaaw. Eeyi, mi salminii, mi salminiima, mi weltanimaama. Mi salminii kadi radio ngo, mi weltaniima ɗum. E eerotoomi banndiraaɓe tan ko gooto fof nde tinnoto faamude e diine muɗum. E ɓuri kadi teskinde hannde e ñalawma o, ko Allah yamiri a faamude yo waɗe ko layya. E layya noon a faamude ko huunde nde Allah yamiri teeŋtini ɗum. Kadi so wonaa taw neɗɗo ronku, hay gooto wiyaaka a faamude yo waas waɗde layyaade oɗo hannde, oɗo ñalawma hannde. Par ce que ko ñalawma weltaare, ko ñalawma ɓural. E ñaagaade kadi yo Allah hokku en kadi tawtoreede kadi o sahaa mo wuuri, eɗen ɓeyden usaaki. Allah juutna balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe, gila e ardiiɓe diine haa e hoohooɓe meɗen aada haa e fof. Inchallah, on njaaraama, Allah jaaraama, merci.